بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وحيث ثبت الشهر قبل الفجر وجب الصوم، وإن لم يثبت إلا بعد الفجر وجب الإمساك، ولا بد من قضاء ذلك اليوم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Anndi o naataniino en e dambugal fii korka kan. En fuɗɗo dambugal korka kan e darsu meɗen feƴƴuɗo. En anndinno ko honɗum woni korka, korka waɗɗiika kan, ko korka suumayee, maa korka hara ko kaffaara, maa korka fodoore. Korka ka Allah waɗɗini e hoore aaden kan, hara ko naa kanko fawi ɗum hoore makko, korka suumayee. Suumayee farlagol ma, wonaa an waɗata ɗum. A alaa junngo e muɗum. Si wonii on tigi hellifaama, sartiiji ɗin timmi, automatiquement haray waɗɗike mo. Amma kaffaara, ko si on tigi waɗii ko o bonni bonnere nde tawata, be kaffaara on, be korka kan tawee, si tawii o heɓaali luttuɗi ɗin. Ɗum ko mo woondi waɗay goɗɗum ronki waɗude, maa woondi waɗataa tun waɗi. Aray mo suɓindinna taw hakkunde rinɗingol daande, maa holtingol miskinɓe 10, maa ñammingol miskinɓe 10. Si ɗin ɗon fof alaa, haray waɗɗike mo hoorugol balɗe tati. Ko non si tawi on tigi wi'i watti ɓeyngu muɗum gooto e harmuɓe ƴettugol, ɓe on tigi harmi ƴettugol. O kadi no ardindira, o fuɗɗora taw ko yo on tigi rinɗin daande. Si woni non on tigi heɓaali daande few, haray waɗɗike mo hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindirteeɗi. Ko non mo wari goɗɗo e hoore kawral, kafaara fawike mo. Imma o rinɗina daande, so heɓaa ɗum hara hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira, waɗɗike mo. Ɗum ɗo ko korka waɗɗiika. Si o fodi, o fodi Allah, Allah, mi fodii ma, mi hooray balɗe jowi e ndu lewru ɗo. Ɗo kadi waɗɗike mo. So aggii ɗum e hoore charte, Allah, si o ɓiɗɗo an, o heɓii visa Amérique, o naatoyi, o noddi lan, mi tawi ko numéro Amérique ni. Pellet, o hewti États-Unis, hooray lewru. Allah waɗi ɗum heɓike. Ɗo kadi farlike mo hoorugol ndun lewru ɗo. Kaa ɗo woni korka waɗɗiika kan. E si on tigi o waɗi tamattu maa qiran ka hajju, o heɓaali coggu dammol ko o hirsa. Ɗo kadi waɗɗike mo hoorugol ton balɗe tati. So artii ka makko o hoora balɗe jeɗɗi. Ko lutti kon ko korka annuye. En yewtino ɗum ɗon, en yewti wonde ko honno anndirten suumayee darike, maa juldaandu darike. Si tawii juldaandu suumayee heɓii balɗe 30, ñallal heedungal ɗon ngal ko go'o juldaandu. Si sabordu suumayee heɓii balɗe 30, ñallal wattotoongal ɗon ngal, ko ngal ɗon woni go'o suumayee. Ɗum ɗo no fottani. Rasul sallam maaki, "Wa in ghumma alaykumul hilal fa akmilul iddata 30 yawman." Si tawii niɓɓitii, en yi'aali lewru ndun, timminen limoore ndun lewru ndu wonɗen e muuɗum balɗe 30. Haray lewru heedoru ɗon ndun, ɗun ɗon Ko e ñallal heeɗowal ɗo ngal, ko fuɗɗoode lewru arayno ɗum ɗon. Allah maaki, "Ash-shahru hakada wa hakada wa hakada." O wi lewru ko ni, ko ni, ko ni. Ma ɗum o watto, o wayri, o wi ni. Ani wona jeenayi. O wi lewru ko ni, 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 ko ni 30. 10 laabi tati, 30. O wi ma ɗum ni, ni, tamoydu ɗo hondu, o wi ni, woni 29. Ma ka 29 weyta 30, nunɗuɓe ɗiɗo ɓe yi'a lewru ndu. Ma ɗum jama ɗuuɗuɗo. Ɗo kadi aray tabiti. Jooni noon ka yi'ugol ɗo, si tawi woni leydi, julɓe yi'i, haray waɗɗike julɓe ɓen aduna on fof kala ka ɓe woni, yo ɓe hooru, hay si tawi fuɗugol naange ngen e mutugol magge on no luutondiri hakkunde leyɗe ɗen. Wano jooni enen e Arabie Saoudite ni, naange ngen fuɗidanta en. Naange fuɗay to wona haa neeɓa si en ngal nge fuɗa ga. Leere tati no hakkunde meɗen. Ma sengo dow ton, Chine, haa Japon ton, tumbere ñalawma maɓɓe ko tumbere jemma meɗen. Yalli si yi'aama lewru no yi'aama e leydi, hay ɓe tawta ɓe kafa, waɓutuuji ɓen haray no waɗɗii ɓe. Masala yeddondiraaɗo moƴƴi hakkunde karamokooɓe ɓen, gila neeɓi haa fewndo ɗo, lutta yeddondireede haa ñande darngal ngal dari. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen wi'i, hii, haray no waɗɗi. Kala ka tabiti e nder aduna on, wonde lewru ndun yi'aama e o jemma ɗo, haray ngal ñallal heedowal ɗon, haray foppu ko yo hoor. Mo bee tuma weetani ɗum wo, mo bee ka fajiri ni feeranta ɗum ɗon anniyo. O waɗa kadi si feƴƴoy ɗon ka fajiri ni feeranta ɗon, ɓay haray ko jokkondir ɗum ni. Ko dow ga iwrata weetugol ngol, yaara non. Sabu honɗum? Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Hoore so yi'ii ndu, ɗum ko lewru suumayee ndu. Taƴe so yi'ii ndu, ɗum ko juldaandu ndun. Ko honɓe wowlnaa ɗo? Ko julɓe ɓen. Wonaa julɓe Lagine tun, wonaa julɓe Saudi tun, wonaa julɓe Chine tun, wonaa julɓe Amérique tun. Ko julɓe, julɓe senndirtaake continent, ma senndire république. Julɓe ɓen ko julɓe. Ka ɓe woni o. E dalilji goɗɗi goo, ɓe tawata ara ñallal ngal hiɓe kafi ngal ko fanɗi o, ko fanɗi. Ɗo no nani, ko waɗi yo wonu hi ngal ñallal ɗo, ɓee ɗo kañum ko suumayee, ko ñallal suumayee maɓɓe, ɓee ɗo kañum na ñallal suumayee, ɓee ɗo ko ñallal sabaru suumayee. Tawa noon hiɓe kafi fayda ko ɓuri ɗuuɗude kon e leereji ɗi, wona enen e Arabie Saoudite ni en kafi leere jeenayi on fuu. Ko leere tati ɓe attorta en. No metti fii. Woɓɓe goo wi o woye, leeɗen si tawi naangen fuɗɗitata ka maɓɓe, o wee ko yo habbo haa tuma yi'ani hoore mum wo, ɗum wi'i ikhtilaful matali. Fa li kulli qutrin matla'uhu wa ru'yatuhu. Haray ɗon leydi bee, si tawi tun woni naangen fuɗɗitata, haray différence no woodi hakkunde muɗum, leydi bee ko yo habbo haa yi'ana hoore mum. Ɓee ɗo ɓe dallinori hadis, wonɗo ko Sahih Muslim, hadis Kurayb, oɗo suka wiyeteeɗo Kurayb, sonnaajo wiyeteeɗo Ummul Fadl, imminno mo yo yahu Sham, fewndo lontal Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. E haaju makko ton, o yahi suumayee daroyii mo ton. Andi Sham, ɗum ko Suuriya fewndo ɗo, e Lubnan, ɓen ɗon tenen on fof, on zone ɗon, ko ɗum wiyetenoo Sham on tumaati. Suumayee dariiɓe, alkamisa no wiyete juma. Kamɓe ɗon juma on woni go'o suumayee. O hoori ton suumayee haa ndu muuti, o arti. Ibnu Abbas lanndi mo inni ene, ko ñalaande honde onon suumayee darinoo ton? O inni ko alkamisa no wiyete juma. O inni, Muawiya, khalifa on, o yimɓe yiino ndu, ɓe inni hii. O wi Muawiya yiino ndu hoori, o inni o yii ndu o hoori. O wi menen noon ɗo, ko juma no weetude asewe men yii ndu. Menen Madina ɗo. Juma no weetude asewe. Menen ko asewe wonno go'o. O wi men sertata noon meɗen hoora, men continue men hoora haa men timmina 30, maa ɗum men yi'a ndu. Kurayb inni, on yondinorta ko Muawiya yi'i kon, si tawi ndu yi'oyaama to ñande 29, o inni hii, hii, ko ni Nelaaɗo yamiri men. Ko ɓe ƴetti ɗum ɗo wonde haray ɓay ka daragol juldaandu, Ibnu Abbas o jaɓaali wonde haray si woɓɓe goo to yi'i ɓe ga, hay si yi'aali ko yo ɓe ƴettu ko ɓe to yi'i kon ɓe taƴa, ɓe wi haray ka fuɗɗoode kadi ko wano noon. Wala kulli woɓɓe ko noon ƴettiri ko ɓuri e konngol ɗin ɗo, masala waɗaama bahs ka Al-Majmu' al-Fiqhi Jidda, waɗaama bahs ka Hay'atu Kibar Ulama e Saudi, ɓen ɗon ɓe waɗi fatwa wonde haray ko fuu yo hooru. Haray leydi ndi anndaani ndi ɗo, ɓee ɗo fijiraa fii daragol lewru suumaye. Bal naa suumaye on tun ɓe wattanta yila mum lebbi ɗin fof, e lebbi enen ɗi annduɗen ɗin lebbi lislaamu ɗin, awa, wi'en ɗum. Ɓe ndaara, ɓe waɗi taharri, lewru be lewru ɓe annda ndu darike, fii huulangol anndoygol suumaye, wonaa o accugol haa suumaye, tawa ɗi ari fof no jiiɓi liɓino e muɗum, aroya haɓɓito ka suumaye ɗon, heɓata haqiiqa. So tawi leydi ndin ko noon wayi, so ndin ɗon yii, haray leyɗe ɗen fof no haani hoorugol ko ɗum ɗo, min woni ko mi suɓi, ko ɗum ɗo woni ko mi taƴini, woni ko jiccini. No woodi noon buy yaaruɓe leydi be habbo, so tawi no woɗɗondiri hakkunde muɗum, leydi be habbo e yi'ande mum. Amma wonɓe sampu gooto, mi maana zone on ko gooto, naange fuɗiday, nge muttida e leydi ndin ɗon fof. Ma no gasa hara ko mintaaji seeɗa woni hakkunde maɓɓe. Wiyen jooni enen ɗo zone Afrique de l'Ouest on ɗo, Guinée, Sénégal, Sierra Leone, Libéria, Guinée Bissau, Gambie, Côte d'Ivoire, Mali, Mauritanie. O zone ɗo, enen ɗo, ko leereeji gooti. Laange fuɗiday, en fof en yiiday nge si nge ƴawi, si nge muti kadi, nge yurnoday en, en fof. Ɗo kam fof no fottani wonde leydi goo si yi'i, tabiti wonde ndi yi'i, hii, wonaa haala mana mana. Hara no waɗɗi ɗen ɗo leyɗe fof, ko woni ɗo. Ko tawata no woɗɗon distance ɗon hakkunde mum leereeji ɗiɗi, leereeji tati, ko ɗum wona e woleede fii mum. Naam, hannde o ari ɗo, ɗo wi, "Wa haythu thabata shahru," nokku ka lewru ndun tabiti. "Qabla al-fajri," ado fajiri ndin feerude, en tabiti wonde lewru ndun ndu yi'aama. Ma ɗum balɗe 30 ɗen timmani sabbordu suumaye. Haray wajaba sawmu, waɗɗike hoorugol. Si tawi ko ñande sikke, woni jemma, tabiti wonde ndu yi'aama, innama awa ndu yi'aama. Yimɓe ɗiɗo worɓe nunɗuɓe wi'i yi'i ndu, ma ɗum gorko gooto ko jiccinɗen kon, hay si ko gooto yi'i ndu. Tawi ko hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, hulayɗo Allah, o seedike wonde o yi'i ndu, haray waɗɗike en hoorugol. Dalli noon hadis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, o wi, "Tara annasu hilala fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa ra'aytuhu, fa qultu, ya Rasulallah, inni ra'aytuhu, fa sama wa amara bi siyam." Abdullah ibn Umar o wi, fewndo Nelaaɗo, lewru suumaye ɗaɓɓitanooma ñande sikke. Ɗaɓɓita, hay gooto yi'aali sinaa min, min ndaarmi mi yi'i lewru ndu. Maaki a yi'i ndu? Inni hii. Lal maaki yo hoore. Hoori o yamiri yo hoore. Ɗum ɗo goɗɗo heɓataa ka ɗaɓɓa ɗo, goɗɗum goo ko wowla ɓaawo ɗum ɗo tabutugol. Si tawi ko hulgol Allah, Nelaaɗo ɓurma hulde Allah. Ko yiɗugol hoorugol, Nelaaɗo ɓurma ɗum. Ko anndugol gol konngol gooto ƴette ka ƴettataake. Fof Nelaaɗo ɓurma. Idan so tawi tabiti, yo taw ɗum haɗon ko hoolaaɗo nunɗuɗo, anndiraaɗo goongugol, jariboraaka fenaande. O wi, "Wa in lam yathbut," si tawi noon lewru ndu tabitaali, "illa ba'da al-fajri," sinaa ɓaawo fajiri ndin feeri, en anndugol lewru ndun arno woo, kono hari ñalli, anndoyen noon jaka lewru ndun arno. Ɓe humpita en, ɓe inna ndu yiyano Bolobina. Ndu yiyan nokku kaari. Annden pellet jaka ndu arno ko enen ndu wonno yaali. Ɓay hari enen gaa no niɓɓiti duuɗe no waɗi. No waɗi miimaake. Ɗo, wajabal imsaaku, waɗɗike jogitagol. Maana, ɓe on tigi hoore ngal ñallal non. Hay si hari non o itti kooƴe so anndi. Maa ko ɓaawo coƴƴa o anndoyi. O wiyata no ɓay on tigi itti kooƴe, hine kontin hannde. Ñaama ɓay hannde ko hannde woni ñallal. Awa, haray ɓorde janngo haray ko hoorugol. Hannde yo aden wakkilo moƴƴi. Woy. Wajabal imsak. Waɗɗike yo jogito hannde kadi, taw o ñaamu, taw o yari. Yo hooru ko heddi kon e ñallal ngal. Beru, wo ko lutti e ñallal ngal. Ɓaawo anndugol mo jaka lewru no arno hanki jemma, haray ko lutti ɗon kon wonaa yo ñaam. O wi kono laa budda, feere alaa, min qadaa'i dhalika al yawmi, e yoɓugol ngal ñallal ɗum. Hay si o anndugol hari o ñaamaali, o yaraali fus. Maanaa subaka juula tun, o arti ka suudu, o heɓi kuuɗe téléphone, maa o ndaari télé, o anndi jaka lewru no darino. Woy yo lewru no darinoke. Jooni o fiɓa ɗon anndi a waawi waɗde hoorungal ñallal ɗon. Kono anndi gila ka fajiri ndin feeri, heɓi o anndugol dumunne seeɗa e zamanu feƴƴi. Ɗo ka madhab Imam Malik, madhabu jumhur, ko wonde ngal ñallal ɗon o hooray ngal kono o yoɓay ngal. Kono no waɗi? O anniyanooki jemma. Seeɗa e ñallal ngal feƴƴi, tawi o anniyaaki hoorugol. Ɓe wi kamɓe, ñallal, hoorugol ñallal suumayee, senndataa ko goɗɗum goo on tigi wona hara hoora, goɗɗum goo himo hoori. Hay si ko miniti 20. Si ka fuɗɗoode ñallal, miniti 20 on tigi hooraano, ɓaawo fajiri ndin feerude. O hooraano, o anniyaaki korka. Ɓaawo ɗum non, o anniyike korka kan, o hoori ko lutti ko ñallal ngal, ngal ñallal ɗon ko feere. Ko ñallal ngal ko meere. Yani, senndataa ko. Ko bee wona ngal fuu, min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Watti, lano maaki, "Man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala sawma lahu." Mo waalodaali e annuye jemma, korka kan, haray o maraa korka. Oɗo waalodaano annuye. Woodi e taabi'ina en, e almaamiiɓe goo, ɓe wiiɓe o, si ko o anndi wonde ndu darino, tawi o ñaamaali, o yaraali, o waɗaali hay huunde ko bonnata korka, o anniyike ɗon, ngal ñallal no yona. Hara no ɗuuɗi e muɗum kadi, kutubul mutawwalat, kutubul khilaf. Kono ko woni rentagol ngol ko yonti yoɓu ñallal ngal. Ɗum ɗo woni reenagol ngol. So o waɗi ijtiza, o yondinori ngal ñallal ɗon, ka yonugol no yona. Kono rentagol ngol ko yonti yoɓoy ñallal goo lontongal ɗon. O heɓa baraaji cende ɗen ɗiɗi non. Wi wanniyatu, anniyagol, qabla subuti shahri, ado lewru ndun tabutugol, batilatun, ko anniye meereejo. Hatta law nawa, hay so annike qabla ru'yati, ko adi yi'egol, summa asbaha, refti o weeti, lam ya'kul, o ñaamaali, wa lam yashrab, o yaraali, summa tabayyana lahu, refti ɓangani mo non, anna dhalika al yawma, wonde ngal ñallal ɗum min Ramadana, ko e suumaye ngal jeya, lam yujzihi, yonataa mo. Kono wa yumsiku, yo jogito non, o jogito anil akli, ga ñaamugo, wa shurbi, e yargol, fiihi, e ngal ñallal, li hurmati shahri, sabu hurum lewru ndu, wa yaqdihi, o yoɓoya ngal non. Ɗum ɗo ni madhabu. Anniye, anniyaaɗo ado lewru tabutude. Jooni ko wiyetee ko ñalaande sikke. On tigi inna awa, si tawi janngo ko suumaye, mi annike hoorugol. Si tawi wonaa suumaye, mi soƴƴoyay. On tigi ƴetta on anniye. Si ko ni, ko ni, si ko ni, ko ni, taraddud. Niyyal mutaraddida. Weeta, hara o ñaamaali, o yaraali, wonoya ɗon haa e 8 heures, 9 heures, o humpitoyo wonde lewru ndun arno. O inna, "Alhamdulillahi, hari mi annino. Mi annino, si tawi ndu ari, hara mi hooray. Awa, jooni mi ƴettu on anniye ɗon." Jooni ko ngarra e wal ɗon woni jokkude. Kanko ɗo, on tigi woni ɗon haa kiikiiɗe, o ñaamaali, o yaraali. O wi on anniye ɗon ko meereejo, ko waɗi ko anniye no gasa, no gasa. O naali pellital. Anniya ko woni tigi fellita. Pellet, janngo ko suumaye, mi hooray. Kono ha, no gasa ko suumaye, si ko suumaye mi hooray. No gasa wona suumaye, so wona suumaye mi soƴƴay. O wi on ɗon anniya mutaraddida, o wi on noon ko meerejo. E ɗon kadi no woodi e karamakoɓe goo wiɓe si ko noon o anniyori, Allah walloyimo, tawi ko suumaye, o hoori ngal ñallal no yona. E wi woɓɓe goo no inni hara on tigi anniyaki hay fus ka jemma ɗo. O anniyaki hay hunde. Weeti, weeti tun, o ñaamali, o yarali taw, o andi ko suumaye. O fiɓi ɗon anniye on kisan. E wi woɓɓe goo no wi ɗum ngal ñallal ɗon ngal yonaymo. Ko riwaya Imam Ahmad, ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko wiɗen noon ko ɓuri wonde fi yaltugol e yeddodiral ngal, ko wonde ko yon tigi yoɓo ñallal wongal gololto ngal ɗon. O wi, "Wala yusamu yawmu shakki." Hoorataake ñande sikke, li yuhtata bihi, fi yo ɗum howire, rentore, min Ramadana, immorde e suumaye. Ihtiyat. Wigol he, ɓay ko sikke, yo aade hooru nani, ta aade ñaamu ɗo, tawa jaka ko suumaye. Nano won tigi hoorirta, Lal sallallahu alaihi wasallam no maaki mo hoori ñallal sikke. Hoorira ngal fii kulol wonde ta on tigi ñaamu e maggal tawoya ko suumaye, haray o yeddi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Faqad asa Abal Qasim, "Man sama yawma shakki aw yawman yashukku fihi, faqad asa Abal Qasim." Haray o yeddi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hooratano ñalnde sikke, ñallal ngal fof. O inna ɓay hannde ko en humpitaaki, hunde en heɓaali khabar hay nokku wonde ndu yi'aama. Kono jooni, ngal ñallal ɗo yaade hooru ngal. Ta on tigi ñaamu ɗo, wona e janngo noon anndoye he, awa nokku kaari misirde kaari ne ɓe yi'uno. Ndaari aade ñaami hanki jaka. O, ko watta o ñaama. On tun o jogitoto haa ñalla seeɗa, haa anndo wonde misidaaji wonɗi takko ɗon ɗin humpondire. On yiino toon menen men yaali. Onon le menen kadi men yaali, men yaali. O halas. Kisan, o ittay koye. O wi kono wa yajuuzu no dagi siyamuhu hoorugol ñande sikke on, li tatawwu'i wonande gatte, wonande naafe. Wan nazar, wan nazri ma, takke, woni fodore. Ida sada, fasi ɗum hawrondiri. Joni, on tigi no jogino, ko foduno. Mo wino, "Allah mi fodima, mi hooray sabru suuma e fuu." Si ɓiɗɗo an on naatoyi Amérique. Ɓiɗɗo on naati Amérique, joni waɗɗike mo hoorugol sabru suuma e fuu, sabu fodore nden. Ɗo, fanni wonani pelle suuma e darike, ko yo hooru. Ñande sikke ko yo hooru. Maahi mo fodno o inni, ka lannode ndu lewru ɗo mi hoora e balɗe tati. Ɗon kadi so hooro ñande sikke on na ella. Ma tatawu in sadafa. Joni mo wowno horude tenen e alkamisa fuu. Ko aada makko tenen e alkamisa o hooray. Alkamisa o feppondiri ko ñande sikke. Feppondiri ñande 30 sabu ɗum suumaye. O hoori sabu ɗum. Naawigol ko min hoorde ta taw hara ko suumaye mi ñaama. Ɗum ɗo ngara ella ala. Madama ko hoori ko naafe ɗe o wowno naafude feppondiri noon e ñande sikke, so hoori ɗum ngara na ella. Wa yustahabbu l-imsaku, no yiɗa noon jogitagol fi awwalihi e aran ñande sikke nde. Ñande 30 sabu ɗum suumaye. No moƴƴi bimbi on, hara wetalto on tigi ɓanni weeru wi kafe. Yo jogito taw. Kono ko yiɗegol. Si weeti tun kadi o ɓanni futti, o futti e muɗum na ella. Kono noon ko ɓuri moƴƴude yo habbo taw seeɗa. Liyatahaqqaqa annasu, fiyo yimɓe haɓon gin, anda, a ru'yata yi'egol ngol, haa yimɓe fellita wonde yi'anoma a yi'aka. Si woni fellitaama wonde yi'aaka, on tuma tini ha awa noon ɗo ko ha ɗo aɗa waawi habbaade. Woni 10 heures, en humpitaaki hay nokku, en anndi ndu yi'aaka. Sinon ene hara en nani taba no tappe. Ɗum ɗon ko law mum, kono fewndo ɗo, humpitagol ngol no weli fii. A nodde ɗum téléphone, ene onon toon, ko honno lewru, fonno lewru ndu, a heɓay khabar. Jooni noon, fa in irtafa annahaaru, si ñallal ngal ɓantike toowi, heɓi wano 10 heures, 11 heures, walam tadhar ru'yatun, tawi feeñaali yi'ugol, feeñaali yi'ugol, hay nokku yi'aaka. On tumati aftara naasu, yimɓe ɓen, ɓe taƴa. Aɗa anndi anndaama jooni. Ani fellitaama wonde lewru ndun araano. Si fellitaama lewru ndun wonde ndu araano, kono ko honno heedi ɗon? Ko ñaamugol. Ɗo wonaa waggol ihtiyat ñallal ngal fuu. Ngal ihtiyat bimbi on. Bimbi on no yiɗaa yonti waɗa ihtiyat. Hara o hawjaali ittugol kooƴe haa o heɓa pellet wonde ndu araano. Kono ko wiɗen kon, si weeti tun kadi o itti kooƴe nawde maare no harmi. Kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. Wi, "Wala yuftiru," taƴata, "man zara'ahu qay'un." Mo tuure awƴi tuuti tun galawnde wootere. Zara'a, tuure nden ari tun, fip, tuuti, waccaca. Oɗo, o taƴata, yani ɗum bonnata korka. Faala yewte ɗo, bonnayɗi korka ɗin, e ɗi bonnata korka ɗin. O fuɗɗori ɗi bonnata korka ɗin. Tuutugol, hara na kañum looƴitani hoore mum. Ko tuur nden tun ari, wano yimɓe nawnooɓe pali. A tun tuure tun nde wootere ɓernde ƴawa tun wiya, "O, waccaca." Ma on sonnaaɓe sowiiɓe, heewi tuutugol. Ma woɓɓe goo si wano essence luuɓii ɗum, sifan ɗum, ma si yeƴike ka oto ni, tuuta. Wi ɗum ɗo bonnata korka kan. O wi, "Illa an yu'alija khurujahu." So wonaa hara o gerdu e yaltugol tuure nden. Wonde o yaha, yalta, o gerta goɗɗum wonde naatita, o looƴito kadi. O eto ɗon haa mu'alaja, ko yangagol, o yanguda e yaltugol tuure nden haa, o wi ɗo, "Fa alayhi al-qada'u," haray no waɗɗii mo yoɓugol. Kono hay ɗum, si tawi na kanko ɗaɓɓiti, wona kanko tewi pas ɗaɓɓiti tuure nden, looƴin kinni ƴetta kolle ɗi naɓa, jinni jooni, "Ay, miɗo himo puha." Jooni fiyo ɗum ɗo iwu, yo eto no o tuutira. Si mi tuuti haray, mi tuuti haray lanni, be mi eto no mi tuutira. Imma o lunno, to pas o lunno ko andi so lunnike ɗum ɗo, si luuɓi mo tun o tuutay. O in addani an, si mi lunnike essence tun mi tuutay. Addana ɗum. O adda o lunno, o tuuta. Ɗo tuura nden boni, korka kan boni. Ma o naɓa kolle ɗin ka nder hunduko. Haa ga o memina sikko. Honto naati haa memoyi ga. On tigi tuutay. O looƴoto. O gerto, maana o gerda e tuure nden kanko tigi. Haa o tuuta, haray korka makko kan boni. Laaɗo maaki, "Man zara'ahu al-qay'u fala qada alayhi. Wa man istaqa'a fa alayhi al-qada'u." Mo tuure yani e muɗum tun galaw, o tuuti. Oɗo, o yoɓata. Mo ɗaɓɓiti tuure nden, istaqa'a, ko ɗaɓɓitangol hoore mum tuutugol, laaɗo maaki, "Fa alayhi al-qada," no fayi mo yoɓugol. Ko fiyo nun ko iwi ka nder reedu yalti kon, bonnata korka. Ibn Abbas wi kon, "As-sawmu ma dakhala la ma kharaja." Ay, ma yubtilu sawmu, ma yubtilu sawma huwa ma dakhala, laysa mimma kharaja. Na ko yalti kon. O wi, "Wala yuftiru man ihtalama." No jeyaa kadi e ko bonnata korka, mo hoyɗitike, o wi taƴata hoyɗitiiɗo. Mo waalike ñalawma, o ɗaanike, o hoyɗi, o gorko, o hoyɗi mo yiida e sonnaajo. O fini, o tawi silip on fof no loppi maniyu. Maniyu yaltino haa hibbi ɗon fof. Eyi, mo hoori noon. Ɗum ɗon bonnata. Woni ko korka farilla o hoori, woni ko korka naafi. Bonnata ko waɗi. Neɗɗo o nanngitirtaake ko waɗi kon ka o ɗaaniiɗo. Lan maaki rufi al qalamu an thalathatin. An na'imi hatta yastayqiza. Was sabiyyi hatta yahtalima. Wal majnuni hatta yafiqa. O nangitirtaake, kanko hoyɗitiiɗo on, ko honno waɗɗiimo ɗon so fini? Ko yaago looto longal. Mo hoyɗi no yiida e sonnaajo. Ndiyan yalti e makko. Waɗɗike mo lootagol longal. Kono si mo hoori bonnataa kon. Kono si ko sonnaajo hoyɗi no yiidi e gorko, ɗon ɗon kanko kadi ko non bonnataa korka makko, kanko no waɗɗi mo lootagol longal si tawi ndiyan yalti. O wi, "Wala man ihtajama," ko non kadi taƴirta korka on hombitiiɗo. Ani korka hombitagol bonnata korka. O wi kono, "Wa tukrahu al hijamatu," no aña non hombitagol lil maridi wonande nawnuɗo, khifata ka hulgol at taghriri, ɗaynegol ma pooɗugol mo haa hewtoya taƴugol. Ani hombitagol no waawi wonde hara on tigi nawna haa, kono woɓɓe wowti ɓanndu no wowti hombitagol, si on tigi hombitaaki ƴiƴanan ɗuuɗi, o haray ɓanndu no teddi. O hombitori ɗum fii foyƴintingol ɓanndu muuɗum. Ko na nawnaare tiiɗunde. O wi oo ɗoo, si o hombitike ɗum bonnataa korka kan few. Amma nawnuɗo haa, inna haa, ndaaron kadi, si on hombitike ɗo, ɗum kadi ɗon, ɗum kadi no ñawndore. O hombitora fii ñawndiigu. O wi ɗum ɗo no añaa. Fii honɗum? Ɓay kanko, d'ailleurs, nawnuɗo no lo'i. Si o hombitike ɗum ɓeyda, taghiir o ɓeydanay mo lo'ugol, haa no gasa o tawa korka makko kam boni, o waawataa hoorde hannde kadi, o tawa o woni faible. Faiblesse on nanngi mo haa feƴƴiti. Tagi yani non suynii mo, ɗaynii mo, yani o waɗi ɗum ɗon haa hewtana mo bonnugol mo korka kan. Tagrir garrarahu, ko ɗaynugol, ko kala ko waɗɗa huunde tawi nde no waawma duñude naɓe ka tawata moƴƴanaano ma, ɗum wiyetee tagrir. O senndiri hakkunde hombitiiɗo tawi no selli, kono ko o hombitori, masalan, ko wiɗen kon ko ɓanndu no teddi, ma no tiwri, ma no riɓa, na nawnaare. Ko sabu ɗum ɗon o hombitori, o wi ɗum ɗon bonnataa korka, maanaa añaaka. Kono nawnuɗo no añaa, fii honɗum fiita ɗum ɗon defu mo lo'ugol haa tawa bee o taƴa. O masala ɗo ko yellondiraaɗo, ka defte ɓe adday tun, kamɓe ɓe ine hombitagol. Ɓe alaa e waɗde détail, ko selluɗo hombitiiba, ko nawnuɗo hombitiiba, ko est-ce que hombitagol no bonna korka, ka bonnataa korka. Jomhuur e yaari wonde bonnataa korka. Woni ko sabu nawnaare hombitori, woni na sabu nawnaare. Nde wonno tabiti wonde ihtajama annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Nelaaɗo hombitike, himo hoori. Woɓɓe goo inni bonnay. Non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ari, tawi goɗɗo no hombita goɗɗo, hiɓe hoori. O maaki, "Aftara al-hajim wal mahjum." Hombutuɗo e hombitaaɗo fof taƴi. Korka maɓɓe boni. Taƴi. Karama ko ɓe jiɓi ko honno ɗii ɗoo hadisaaji ɗiɗi ɗi, ɗi hawtete. Ɗii ɗoo luutondiri few. Maanaa golle makko ɗen kanko Nelaaɗo, e maako makko on ɗoo luutondiri. Kanko o hombitike himo hoori. O maaki hombutuɗo e hombitaaɗo, iɓe hoori korka maɓɓe boni. Ɓe yaari ɗoo madhabuuji tati. Madhabuuji ɗiɗi. Madhabu tarjih e madhabu jam. Madhabu tarjih, yani madhabu tarjih ko ya ƴettu goɗɗum, acca goɗɗum. Ndaara en na ko ɗum ɗoo ɓuri jogaade doole, min yo mi ƴettu ɗum ɗoo, ɗum ɗoo. Ɓay waawata ko hiɓɓondiraade, ko mi suɓu goɗɗum, mi suɓi ɗum ɗoo, min mi suɓi, mi ƴetti ɗum ɗoo. Hay ka ɗum. Woɓɓe ƴetti golle makko ɗen kanko Nelaaɗo. Inni, a, ɓay tun o hombitike, himo hoori. O kon, ɗum ɗon, o fiɓi wonde korka makko kan bonaali. Ene, hombitagol ngol bonnataa korka. Min suɓike ɗum ɗoo. Woɓɓe ƴetti ɗum ɗaa, ɓe inni, konngol makko kanko Nelaaɗo. e golle makko ɗen si luutondiri, ko konngol ngol ɓuri jogaade doole. Puisque golle ɗen no jogii ihtimal, no gasa ko sabu ɗum ɗo, no gasa ko sabu ɗum, no gasa ko sabu ɗum ɗo. Eyi, menen men ƴetti konngol makko ngol, hombitagol bonnay. Woɓɓe ƴetti madhabul jam'u, ɓe hawtiti, ɓe inni jooni, Nelaaɗo hombitike mo hoori, idan hombutugol ngol bonnataa korka kan. O maaki hombutuɗo e hombitaaɗo on korka muɗum boni. O faandi boni ɗo ko baraaji ɗin ɗuytike. Maa ɗum ko bonni korka maɓɓe kan, wonaa sabu hombutugol ngol. Si tawii ko hombutugol ngol nun, ko hombitaaɗo on tun korka mum bonayno. Woɓɓe ari e riwaayaji goo, o ar o tawi hiɓe ño'a, o nani hiɓe ño'a goɗɗo. Sabu ko ɓe ño'i goɗɗo kon, o wi kamɓe ɗiɗo non, ɓay ko ño'uɗo e nunnuɗo ko ño'a. I korka maɓɓe kan boni. Kamɓe no yaari wonde ño'ugol goɗɗo, waɗugol bakkatuuji njani ɗin, no bonna korka. Ɓe wi ko ɗum ɗon, ɗon haray ko si ko ɗum ɗon. Yani waɗgol jam'u on ko naɓugol oɗo hadis e alhaali goo, naɓa oɗa e alhaali goɗɗo goo. Woɓɓe yaari non, kono la Allah yaarugol wonde haray korka kan bonaali, lasili on, dewal si ngal waɗaama, lasili on koyngal moƴƴi, ngal yoni. Ɗo en wi'u ngal boni, ko bee heɓen dali mo yeddondiraaka. Yo non oɗo dali ko yeddondiraaka. En bonnirtaa dewal ngal sabu dalil yeddondiraaɗo, heddo al aslu as-sihha. Hannde noon ko jour ouvrable. Tawi, seeɗa. Oyi, wa min shuruti sihhati sawmi, jooni o yalti e, o howaali bonnooji korka ɗin ɗo, o jantaaki ɗi buy. Taban no woodi goɗɗi goo ɗi o wowlaali. Gasa wowloyde yeeso. No jeyaa e ko fottana wonde bonna e korka, tewagol ñaama. Ko wi'etee ko ñaametee. E tewagol yara. Noone wo e njara, on tigi tewi. Tewi ko o ñaami, o tewi ko o yari, ɗum no bonna e korka. Ko non mo tewi ke yiidi e sonnaajo muuɗum e nder ñalawma suumayee o. Ɗum no kadi no fottana wonde bonna e korka kan, no fottana wonde no waɗɗii mo kadi kaffaara si tawi o tewi o yiidi e sonnaajo makko. Amma mo tewi ke ñaami ma tewi ke yari, ɗo no fottana korka kan boni, kono yari no waɗɗii mo kaffaara. Ɗo, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no